Mali Sadio ya ɗo teddiraako cubalaago tamna nder nandiraɓe bayri noon ɗo teddiraako cubalaago eɗen jooɗi ɗo e nder galle Oumar Baye Diaw Allah waɗi en jooɗima e bismama ɗo bisimilla mo wona bisimilla demirɗe wona bisimilla fabrication en tawi gorko cubballo no wuuri no wuurde balɗo ɗum en tawi gorko cubballo o yeewaka alhamdulillahi gorko cuballo ko baɗɗe hirande en kirtima ha goten fof yeedi en kaali en ciftori ko yawti en kaali ɗo tonniɗen ɗo hande en ganda ko jangga fayi amen den kono eɗen ñaaguiɗo Allahu seydin yo Allah rokku men janggo men waya e ko yawti men taw ko ɓuural e men ɓamtare e jooɗade sehila mum hana ɗeɗo jolle sabu ɗo galle men alhamdulillahi rabbil alamin Allah kala ko wone ɓerde nde yalta yeeso yeeso gona kaso kono kala sifna yeeso no faama ɗum ene faami Seydou Diaw min naati galle ma ko rewɓe galle ma o idi amen windi haaju min tawi min cabba noon mbimi ɗeɗen cabba o nana ɗum cal gonɗo lees o mbimi ndeki mi tawi Oumar Baye Diaw ene sabbi en sabu rewɓe galle ɓe ko hen jiitan par ce que annabijo wona caaka ayi nde min ngari nde rewɓe galle ɓe yiide amen bisimilla on bisimilla on Oumar Sow artu taw joni ara bisimilla jawtude dow ɓuuri ɓuuɓ min mbi wallahi min ngari ɓe mbiyetiga min jooɗi min gandiri ko ari tan so ayde gorko woni gorko moƴƴo gandirta ko neɗɗo gandita ko dañɗo ɓiɗɗoto andu wiide ari heppudo naata galle ko rewɓe gandaɓe ɓe mbatta hayo sukaɓe galle ɓe ɗo jiɓiɗi ɓe goto fof ko hayo babari kono so baba fanima galle tan rewɓe galle mbiya woni heegi men kadi o arti kadi mbi o mbattade jikkuji makko sukaɓe galle mbi on mayide baba arti de ɗum noon Samba Hammadi Mali Sadio Baba Flamme sayini non Mali Sadio tintin moni aya Baba Flamme he Mali Sadio sayini moni Baba Flamme he Mali Sadio donte Mali Sadio